assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh derbirabe dum min mo modon nuru pullo mo andudon imobe demgal fulfulde mo leydi cameroon ngam man hande ha mi yecca mon min do sey derbirabe min do sey sayla min yahi yeso en hebi aisha fadila ngam man en soutena mo en dar e dubbe do yema noy on votirta mo noy taabille wakati man to yotti do be kanal dormando be yerban liya yerban liendo ngam himbe votira gal tan en famtinan himbe fu mi loran insha Allah mi loran mi famtina on noy on derdabe en nasata en vota aisha fadila be lieng majum min famtinan on wakati man to yotti bi ismillah on ya wone do yottuji amin insha Allah bindon nuru pullo officiel 4k ngam on abona hatton majum to wakati man yotti insha Allah mi hollan mon dano nasata lieng man dano on votirta aisha fadila dano en votirta aisha fadila ngam majum derdabe en habda en vota aisha fadila heba o remportina min kanal d'or derdabe ngam man abone tawiton abona bu hashin jamin on abona ha nuru pullo officiel 4k ngam on hedita kesi komi tammi waddan gon do hala Aisha Fadila yimo be demgal fulfulde mo waddan en titre vanchi la terre.